Assalamu alaikum hettiyankoɓe ɓiyankoɓe Aout Piindi TV bisimilla moon ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccide mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hannde mi sikkita noon ɓenni weekend belɗo deejo ɓuuɓɗo ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jettaki e laal gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal aduna foof mborosa holluɗen caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna foof ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ne jeeya hannde ko ɓuuri tengtude e jayndel ɗi ɓe mbi joni timma balɗe capantati ko Ousmane Sonko fuɗɗi ko ganduɗa kañum woni grève de fin muɗum ha tengti eko fayi e banggue train jogorɗo fuɗɗitade walla tan yaade lawol Touba sabu nda oɗo saaha magal Touba nana parane gaynirten noon koye musiba dañɗo hakkude tan ɓe ganduɗa goni nawliraɓe ɗiɗo goto ƴetti ndiyam gulɗam yuppe dow goɗɗo way ɓinguel muɗum joni wonta so Allah lamdo jaaɓi noon tigi hettiyankoɓe ɓiyankoɓe gudditiren roɓɓindu jayndeli meɗen e jayde gendire le soleil ene anda ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni bandiraɓe meɗen isayankoɓe oɗo saaha aɓene pèlerinage mabɓe ɗum ɗon noon ene woni tan ko ganduɗa aɓe jeehi toon to ganduɗa woni mo diwan Guetsemani ɗum ɗon noon ɓe mbi ko to nelaɗo Allah Isa tan yette jangfano ɗum noon kamɓe jayde gendire le soleil ari hen no ɓuuri yajirde e nder jayde nde garen ha joni jayde Dakar Presse oɗo subaka noon wi tan ko Ousmane Sonko oɗo saaha nani walla tan heddani ɗum ñalawma goto yetto e balɗe muɗum capantati eko sali ñamde yarde ɗum ɗo noon ne anda amone hôpital ne wiye e banggue réanimation ko tono woni kanko Ousmane Sonko ha joni tan garene jayde wonde woni jayde direct news ari tan wi ha ko Macky Sall kay ubbi projet mo Ousmane Sonko ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ɓe ngari hen oɗo subaka ɓe mbi hakkude gardiɗo leydi ndi noon e oɗo mo ganduɗa woni Ousmane Sonko fuɗɗima guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e nayyi ɗum ɗon noon ɓe mbi gardiɗo leydi ndi e Ousmane Sonko koye guerre ɓe goni saabu noon ene ƴewtira tan kanko Ousmane Sonko o yaltinama e liggey makko guila hitande 2016 ko nden tan o waɗa radié e poste makko ɓe mbi caggal ɗum ɗon noon o ɓorni manteau opposant mo ganduɗa yete ko opposant mo ganduɗa ko dariɗo ñibɗo koyɗe muɗum ɓe mbi caggal ɗum kay kanko o darni programme mo ganduɗa yete dañi ɓe mbi ɗo joni noon programme mo ko e banggal Pastef darnanoɗo o fo oɗo saaha ubbama e leydi ɗum noon koye tan golle gardiɗo leydi ndi ɓe mbi ha joni hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ko kewno ko woni manifestation ji foof noon koko ƴetta tan ɓaata e dow Ousmane Sonko garen ha joni jayde Vox Populi noon oɗo subaka ari tan ko wiide Pastef kay ma dañ candidat tigui saabu ko ɗum woni yete yiddemo ɓe ɗum noon ko Diallo Diop addi ɗiɗon konnguli garene goɗɗum ko ganduɗa woni ujunere e temedde ɗiɗi e nogas signature uji ɗi ganduɗa kamɓene wawi wiyede ɓe jani e dow temedere e capannayyi e ɗiɗo ɓe ganduɗa yete kamɓe kay ɓe mbaɗino pétition mo ganduɗa ko tan yaadude e Ousmane Sonko goɗɓe noon ɓe ganduɗa tolnima e ujunere e temedde ɗiɗi e nogas kamɓe mbatti tan pétition goɗɗo gam wiide ɓe ko mbaɗi ko pawake lawol hay lawol gotol garen ha joni jayde wonde woni tan jayde besbille jour noon e oɗo subaka kañum ari tan koye train mo ganduɗa ete ina yiiɗi fawtede e dow lawol rayi oɗon train noon ɓe mbi ko technicien ji wona hen e mabɓe namdaɓe ɓeɗon noon mbi tan ko oɗo train wawa tan e lebbi ɗiɗi fewnditede wawa fawtade e dow rayuji ɗi gam dogde ne foti kay dañde ko ɓuuri ɗum walla tan liggede ko ɓuuri ɗum ɗon ɓe mbi noon kamɓe ɓe ganduɗa goni ligguiɓe oɗon train noon koɓe yedduɓe ɗiɗon konngudi saabu ɓe mbi tan ko oɗon train ne wawi dogde saabu technicien ji mbaɗi hen ko foti wadde ko ha noon ne wawi fawade e dow rayi oɗo saaha gam tan faade e Touba gam tan ɓurde webnude ya garta woton to diwan mo Touba garen ha joni jayde les échos noon ɓe gari tan e ɓe gari ujunere temedde ɗiɗi e capannayyi personnalité ji ɗi ganduɗa ɓe darima oɗo saaha tan gam wiide leydi meɗen Sénégal so wasi wona démocratie
démocratie wasi so tawine dañi ko ngakki wona to banggue démocratie haalete ɗum noon woni konngudi mabɓe kamɓe ɓe ganduɗa ɓe mbaɗi oɗo pétition baddo contre pétition mo temedere capannayyi ɗiɗo mbanno woni universitaire uji ɗum noon woni ko ganduɗa hollitama e nde ɗo jayde ha joni tan garen e jayde l'observateur noon e oɗo subaka ari tan ko e konngudi oɗo mo ganduɗa kay ko kanko ha joni dari tan gam hollidde candidature makko walla tan ardade Benno Bokk Yakar woni Aly Ngouille Ndiaye noon ko dariɗo koyɗe tidde gam tan wiide sikkani ma goɗɗo suuɓe mo wona makko gam tan wawa ardade Benno Bokk Yakar walla wawa tan gardiɗo leydi ndi toɗɗo ɗum gam wawa ɗum wadde remplacé e banggue mo ganduɗa woni chaise mo jooɗi o saabu ne anda kay oɗo saaha koye ɗum tigui wona ɗum ɗon noon ni wawi wiyede ko pression tigui pawiɗo kay e dow hoore gardiɗo leydi ndi garen ha joni e tan ko wiyete ɓe ganduɗa goni ɓe banggue infidélité walla tan ɓe ganduɗa kaɗani rewɓe mumen walla worɓe mumen ɗum ɗon noon ɓe mbi won cakcakuji ganduɗa kay oɗo saaha kamɓe tigui goni yette kamɓe tigui goni waɗoɓe ɗiɗon enquête aji dari darde détective privé gam tan feññinde waɓe noon garen ha joni jayde tribune noon kañum ari tan ko konngudi oɗo mo ganduɗa woni Bougane Gueye Dany wiide makko tan haala makko to banggue kay ndema kanko noon gardiɗo gemsa bopp oɗo saaha o wi tan ko ndema ka wawa yaade en tant que ɓe ganduɗa kamɓe goni remoɓe coopérative uji darnaka kono kadi ko fayi e tan to banggue central d'achat kala ko ɓe ndemi wawa foof wawa soodede waɗe stockage ƴeewe holno watte kadi ha waɗe écoulé ɓe mbi tan ko ɗum ɗon dañani kay ma won ko ganduɗa ete wawata yaade to banggue ndema ɗum noon ko yiyande makko kanko Bougane Gueye Dany garen ha joni jayde le quotidien ɓe mbi kay ko filière kesso walla mbiyan tan ne wawi wiyede way kono liggey kesso ni kam to banggue jihadisme noon aɓena ƴetta sukaɓe ɓeɗon sukaɓe ɓe mbatta recruter noon ɓe mbi soɓe mbaɗa ɓe recruter ma tan wooda koɓe ƴewdiɓe e wone gueɗe gam ɓe mbawa ƴettude ɓe to banggue jihadisme oɗon ɗum noon woni yette enquête mo ganduɗa waɗama e nder jayde le quotidien garen e jayde libération ari tan ke gueɗe ganduɗa kewi ne woni musiba tigui ɓeɗo kay nawliraɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ete goto o ƴetti ndiyam ngulɗam kanko lembel ƴetti ndiyam ngulɗam o yuppi e dow tan nawli ko ne muynintuno ɓiyum ɓe mbi noon ɓinguel nguel oɗo saaha nane hakkude gurdam e mayde eta musɗo kanko noon badduɗe ɗo gueɗe ndewo namda holko saabi o waɗi ɗum o wi tan ko kanko kay haadi tan dewgal makko welde ko jeewowo saabi ɗum saabu ko kanko woni jiiɓowo hakkude makko e joom galle makko ɗum noon woni konngudi ɗi o suuti jehen to diwan mo Kaolack juma mo ganduɗa nani mahe toon ɓe mbi oɗo saaha kay ko nanna hen ko timmi taw e limore million ngaji temedde jeetati woni tan 800 millions ɗi ganduɗa ete nannama hen ɓe mbi ɗum koye lebbi joyyi tan ɓe nanni hen ɗeɗo kopareji foof garene jayde stade coftal ɓalli kañum kay ari tan ko ha joni to diwan mo Jaraf ɓe mbi holliti hoore muɗum toon to stade mo Mbour kadi ƴetti kay kubo ɓe mbi kay oɗo saaha kamɓe goni lamɓe tigui e nder football Sénégal ha joni tan ɓe garte Ismaïla Sarr kankone o holliti darde makko no fewi toon to ganduɗa woni diwan mo olympique de Marseille garene jayde lambuji kañum suñu lamb kañum noon uddata damale oɗo saaha banggue cippiro modulo e Ama Baldé ɓe mbi noon darnama ko tan 5 lewru novembre jogori wonde kono noon goɗɗo kadi walla tan combat goɗɗo ne haale woni hakkude Gris Bordeaux e Ama Baldé ɓe mbi noon koye janvier hitande ujunnaje 2024 jogori dañde kono kay ɓe garti e goƴale mabɓe ɓe mbi Aziz Ndiaye kay woni mo ganduɗa darde muɗum to banggue kay to banggue ɗe ganduɗa kañum woni darnude lamba ɓe kattima ɗum no fewi saabu noon kanko Aziz Ndiaye guila o yaltini junggo makko e lamba o koko rafa joni guddi tan hello on go sallahu lamdo jaɓi noon tigui hettiyankoɓe ɓiyen ko ɓe garene jayde Dakar Presse kañum noon ari tan to banggue caggal leydi saabu élection ji ne anda nana ɓaneyi
toon to diwan mo Gabon abene présidentiel oɗo saha ngam tan toɗɗade jogorɗo ardade leydi ndi kono noon e nder jayde nde ɓe mbi ko oɗo saha kay toon to diwan mo Gabon kanko Ali Bongo ko tan baɗɗo décrété couvre-feu te kadi internet o koko taƴa toon e nder leydi ndi ɗum fo noon e tan élection ji ɗiɗo ɗi ganduɗa ine jogori dañde tonnete Ali Bongo noon ine anda ko ɓiɗɗo e Oumar Bongo mo ganduɗa kañum ardino toon diwan mo Gabon ha jippi totti ɓiyum ɗum ɗon noon e kankone ene andani to banggue cellal ɓandu makko yarani noon foyete kanko oɗo mo ganduɗa woni Ali Bongo kono noon haɗani oɗo saaha to banggal élection no yarata saaha foof e banggue leydi Afrique ko ɗum kadi ƴewtinda toon kono noon ko ɓuuri wadde exagéré ko woni ko ƴetta ko internet coupéde e ko way noon beele ma gueɗe ɗe walla tan ko kewata toon ko wasa andede ɗum ɗon noon ɗo yimɓe tolni hande e tan ko wiyete 21e siècle yimɓe ne tolni hande hitande 2023 woni banggueji e nder Afrique ɗi ganduɗa ete démocratie koko ɓuuri ruttade caggal saabu élection présidentielle ko ɗiɗi tan dañata folde walla folede neɗɗo noon fotani foɗanade ñande fo wiide ko kañum tan folata ɗum ɗon noon woni gueɗe ɗe ganduɗa ne ƴewtinda no fewi e nder Afrique saabu neɗɗo joɗade e tan wonde président e nder leydi duuɓi sappo duuɓi nogas ha duuɓi capannayyi ha duuɓi capanɗe joyyi ɓe ganduɗa yete jibinano ko fo jaaha ha daña taniraɓe tawa ko président goto tan anda toon ɗum ɗon ɓe sikki hayso tawi ko yimɓeɓe jiɗirma noon ni neɗɗo ne foti sala ɗum yaaha ha yettoɗo ganduɗa ete wiyata ko joni noon dokke kam mi foftoyo saabu noon ardade leydi weɓani ne muusi saabu kala ko hocca ɓatete koye dow ma saabu an woni gardiɗo o ɗum ɗon noon hande Afrique oɗon ndeɗon gueɗe ne poti ƴewtidede no fewi ƴeewe yete no waɗirte organisé ha no waɗira e nder leydi meɗen Sénégal ni mandat wasa ɓennude mandaji ɗiɗi ene wawi hokkede yeeru e gardiɗo leydi meɗen kañum darima e jeese yimɓe fo wi min mi wonata candidat saabu mbinomi ko mbaɗanmi ko ɗum ɗoji ɗiɗi mbaɗanmi temi waɗi ɗum ɗo joni mi pari hen ɗum ɗon noon mbaɗo noon mbe sikki tan ina foti kañumne salade gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ina ƴewtinde te noon ko yeeru mo ganduɗa ete africain ji foof ne foti ƴettude ɗum e gardiɗo leydi ndi e ngal ɗon banggal darade wiide tan ardade leydi no wayi welde darade wiide mi jeyatake candidat ji banggue goɗɗo woni ko ɗon ni gartaten ha joni ɗo joni noon ne foti toɗɗede holi jogorɗo ardade Benno Bokk Yakar holi jogorɗo ardade APR oɗo saaha ɓe nani poɗono ne mbiya ko Amadou Ba wonata ɓe ne poɗono to kanko Aly Ngouille Ndiaye nani haala makko way kono haala so ƴewtindama chantage ni saabu wiide mi sikkani soma goɗɗo toɗɗemo wona min tene waɗi candidat ji goɗɗi Amadou Ba ne wawi limede hen oɗo mo ganduɗa kanko woni yete kanko woni yete ministre uji goɗɗi kamɓene ha tengte Amadou Mame Diop kankone komo ganduɗa yete amo jeeya e ɗiɗon candidat ji dariɓe hande ina ƴewtinde holi poɗɗo ardade so neɗɗo so goto fo wi komin tan fo jogori toɗɗede ɗum noon ne wawi addude gueɗe goɗɗe janggo so goɗɗo ƴettama mo wona an yimɓe ma kolla caggal oɗon landa te ɗum ɗon noon heewi ƴewtidede tikke keewa e ko way noon te mbiɗi sikki tan so tawi objectif o ko gotum ƴettaɗo foof yo goɗɗo rewe caggal muɗum liggeyo jokke ɗon noon hettiyankoɓe yeɓen koɓe guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen tottude wonade gongol so Allahu lamdo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en banggal caméra o ko Djiby Dieng to banggue montage ko Ali Fall